bandiraɓe musidɓe tedduɓe weltare wiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal hettiyankoɓe dande men siftinɗen eɗen goni alkamisa 17 lewru silto woni septembre hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas eɗen jodde musidɗo men sehil men taw ko par visioconférence woni maître Adama Baldé tawteɗo cité Dalal Jaam Dakar ha joni eɗen jiiɗi maître Adama Baldé eɗen jiiɗi namdademo walla namde saabu eɗen nana e kala saaha maître Adama Baldé waɗa erago fade ɗanniyankoɓe e yiɗɓe ɗannade ko addi ko neɗɗon ɗanno yo yurno ko addi ko neɗɗon ɗanno yo looto ɓandu muɗum ene wiya kadi kala ɗanniyanke donkuɗo dañde kayitaji yo jokkodire makko eɗen jiiɗi andude maître Adama Baldé beele ne waɗi longal ko fate kayitaji beele waɗi longal ko fate ɓandu weela saabu eɗen gandi waɗi yimɓe ɓandi ko mettuɗi ɗanno duuɓi ketaji donc dañe kayitaji donc dañe kappareji kalis ene waɗi yimɓe kadi so ɗannima so yettima tan Allah fewnata haaju mumen beele ko kosam nene walla ko arsigaji walla ala ko banggue mettude ɓandu ko wasa lotade eɗen jiiɗi kadi maître Adama Baldé famminane on fannu maître Adama Baldé weltare wiɓɓe fulɓe no diine ma e dendagal hettiyankoɓe Buuɗal Yurmede en kettima Seydi Baldé bisimilla bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko adi ko maître Adama Baldé ne jaabo namdal men eɗen dokkira ɗo numéro ji kala jiɗɗo medde maître Adama Baldé ko ɗiɗo numéro ji dewata so tawi a waɗi numéro ji tawi ko bureau makko ko 33 877 00 34 walla mbaɗa 33 877 00 35 ɗiɗo numéro ji ko numéro ji kabinet makko so tawi noon ko yiɗɓe hedde maître Adama Baldé téléphone makko portable galle makko e téléphone makko cellulaire makko mbatta ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 454 27 09 ɗum ɗon ko numéro ji maître Adama Baldé maître Adama Baldé namdal nana yeeso maɗa ko fate kayitaji ko fate longal yiɗɓe ɗannade e ɗanniɓe kala ene kettima no bisimilla ma maître Baldé a jarama Ali Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma a namnimamam heede kayitaji ko jara namnede so a yi maître Adama Baldé ɗi yawniri jiɗɓe hebde kayitede ko kañum rewda ɗon neɗɗo ɓandu mum si tuuni hay hunde ko wawi hebde si ɓandu ma tuuni fof hay a tawi kalis no mooɓeta ko jowa mooɓere an a heɓta ɗon hay hunde ko nafa wona haala noon kayitaji wona haala tubako ko ɗaɓɓoyte ala goo ɓe darat yeeso ma ɗiɗi ɓe darat yaadu ma tati ɓe darat hakkille ma ɗiɗo noon fof kala ko manki timmani yaama neɗɗo o ko maɓɓannu mum ndu wela min maître Adama Baldé mi meeɗa darade no ceerno ɓiɗɗo walla komin looti hoore kono hande laamu ay mi waɗi Mauritanie aduna fof yiidi kam e hakkudam e laamu toon c'est pour ça mi jibinaka Mauritanie 4 heures du matin 5 heures du matin ala wattu yo heure mino donnate oto am ɗo ko oto gam e oto Sénégal matiki Sénégal gamɗi ɗo e hoore mum ko noon laamu goto fof ɗi andi hakkudam e laamu e ɗo kadi e Sénégal ko noon Mali ko noon Burkina ko noon Bénin ko noon Gabon ko noon partout yimɓe ɓe biɗi jiiɗi gandi hay fonto France donc woodi leɗɗe ɗe neɗɗo o hande neɗɗo fof ko ma ganda hoto puɗɗa artike ji neɗɗo ɗi neɗɗo o oɗo koye hendu fuɗɗi oɗo koye nangue oɗo koye lewru oɗo koye ndiyam oɗo koye jaygol oɗo koye kaaƴe oɗo ko ñalade altene oɗo ko aljuma oɗo ko dimanche oɗo goto fof ñalade nde jibinaɗe e wattu mo jibina e hoto ummi
ɗin noon woni a liggante ni han wona loro lekki ki wona hi piɓongol wona hi yarnasiki ala ɗi ko ɗe ñalaɗe liggantoɗo ma o ɗaɓɓata anda noon ko honde ñalade puɗɗa honde ñalade gimmiɗa hoko haɗi neɗɗo o loohe on lekki loorede bayre rewɓe ɗi woodi loorede bayre sukaɓe ɗi woodi loorede hay bayre ñamɗe ɗi woodi loorede bayre bela hakke ɗi woodi loorede laamu yiɗama ɗi woodi loorede worɓe jiɗama ɗi woodi kala fasol longal e aduna ko jiiɗa ko keɓa kalis ɗi woodi keɓa nayi ɗi woodi keɓa baali ɗi woodi keɓa gertoɗe ɗi woodi kala ko baɗɗa gawa gawri ndi fuɗa ɗi woodi jibina ɓiɓɓe ɗi woodi baɗa galle o daro ɗi woodi kala ko neɗɗo o faala e aduna a wawi lootede longal muɗum kono an a looraki hay hunde a toppiraki hunuko ma hunuko wuuƴete gire yeeso sulmere ha laaɓatako a faami kala ko jiiɗa e ɓandu neɗɗo o woodi lekki mum ko baɗanteɗa a wawa yiide koye aduna gonɗa e yimɓe gadata a ɗaɓɓata dalila ɓen yimɓe million ceerno inɗo yaha waddo dabboyo ɗo de immade yaade dabboyade walla yaade France walla yaade Gabon walla yaade dula goɗɗo ko loorata hoore mum ɗaɓɓa seeren ɓe loora ɗum ɓandu mum ɗum wela ta heɓat client walla yimɓe gara he muɗum walla si haali hannane million ceerno mbimami min ni wayno commerçant a waɗa ɗum nen ko ma ɗaɓɓa lekki mum ganda ɗo ɗi duwa moƴƴi ko jeeyata ko ɗaɓɓana ɗum lekki mum ta client ɓe giwata ɗon hono pittata hono pirdata hono budisa damu ganga hay galle si a fitta ɗum ni walla kala ko mbatta ko woodi no mbatta ɗum ɓaale meɗen adama balɗe kayrele muɗum ɗe ko immi ɗo ko leyɗe ɗe rewi e dow avion ji meeɗa heɓde caɗele e laamu simino haala kayrele gaɗe France gabon mi kemmi visa nattomi pour yaade visa ko 8 jours visa Espagne kemmi Schengen mi waɗi balɗe nayyi ɗe heddima balɗe nayyi mi yahi Benin Air Afrique ƴettumi ɗo jippoymi Paris mi jippima Paris han ko mami rutto mi yaha Espagne sabu mbiyambo ko ɗum ko rongimi kono ko jippimi Paris ko mi taw aduna fof no jooɗi ɗi fadi kam Paris aéroport malien ɓe gari benenoaɓe gari togoloɓe gari gaboneɓe gari sénégal naɓe gari tubaɓe gari ɓe pi ko cohlunoɓe kam ko kommi africa ɗo mbawan ɗo ɓe pi goto fof ɗi addi oto mum yiyo ko kan jippinoyi tan ni mbimɓe ala bokkumi kamɓe fof jolmi e oto tubako he sabu somi joli sénégalais o ɓeeɗa ɓe so ko dalila am ɓe woɓɓe ɓe ko taskimaji ivoirien ɓe woɓɓe fof ko taskimaji kono ko dalilam adimi kono kamɓe pi ɓe jaɓanimi tubaɓe ɓe jolmi e mum jami mi wawa jippoyaki dula koɗo ko hôtel jippimi mi waɗa libre kala jiɗɗo ara kono mi jippagol kam hôtel ngol mais duma wetta tubaɓe ɓe jeeyi moƴƴinani kam kayrere clinique pour wolde hoɗum mi wawa ruttade sabu dabɗo yonanni ɗon ɓe mbaɗa mi waɗanoyama kaydi passeport français te 2001 passeport français 5 ans wonno passeport français waɗa 10 ans 2001 passeport français woni 10 ans ko 2001 10 ans muɗum ko ɗum premiére heɓde passeport français 10 ans ko min metenaɗo kemmin donc visa gardu noon on passeport nani ɗo aadi visa o nani ɗo visa Espagne ha joni nani ɗo on ɓeɗo mi janni Espagne mbaɗomi ronko mbaɗanmi ko gartumi on passeport woni ko gartirmi Sénégal aéroport Sénégal 2001 jippimi on passeport Mali jahannomi kala ɗo jahannomi e oɗo aduna ko passeport français o kollin ay Mauritanie oto am Burkina Faso ko fof ko ɗum jaranno 10 ans duuɓi sappo mi rutirima toon mi resi toon debbo ko kaydi d'identité Sénégal te kaydi jibinande moƴƴinande kolɗa neldami ɗum carte d'identité bammi barra ɓe kumirmi dewgal mairie Roubaix
mi yaltinani carte séjour mi yaltinani passeport baɗɗo visa mi yaltinani hay hunde carte d'identité sénégal carte d'identité ji ɗiya mawɗi kono hay goto yiyanimi ko pourquoi ngal oɗo carte d'identité addu d'identité ma addu baga visa ma e dewmi e fof ha deppoymi carte séjour hay goto namnaki kaydi woni te fof ko dewmi he ko fof ko wuyi ala ɗo mbiyami no ya ɗum ɗo manki donc ko kalanmi koko he ojoji kalanmin neɗɗo kala ko wawi mbimi keroɗa waɗana hoorema ɗin ɗum fof min mi rewdama min non andi hay debbo am o ko kumanmi ɗum ko kañum hono mum jaggi yi kam hono an mbaɗɗa mairie jaltina ɗum ɗo min mi yaltina passeport français nationalité français a jaltina ɗum ɗo ɓe namnaki ha dewgal hume e jeehi police e jeehi bangeji ɗi fof hay goto meeɗama namnade an mbiɗo kayde moƴƴani walla ɗum ɗo waɗani si a yaltinani kayiteɗo hollirade ko ɗo jooɗiɗa e france ɓe mboyeyi ko ha mi andinama tan min ko liggoromi ko mino andi donc hunde fof woodi dalila mum yimɓe ɓe horo mbi gandal ala mbiya an ala gandal mbi an a wawa te min joomi jelu bammiɗo mi waɗat ɗo namno amadou fare cilla gabon acci kam ɗi andi woɓɓe e woɓɓe ɗi gandi ko kalami ko ala ko suudi hen mi yahi suisse mi yahi espagne mi yahi italie mi yahi partout he jamɓe ko ɗum kayitene timmuɗe hakkude suisse e france min mbaɗi ɗo min mbaɗama ɗo fuya te ɗum kala ko histoire ɓay ɓe jii ko min tan wonɗon ɓalejo ɓe gari ɓe mbaɗimi ɗo attaqué hoko waɗi ɗum woni koɓe jii to terrain to ɓay ɓe jii kam komi wonɗon ɓalejo tan ɓe woni kono de ɓe puyi ɓe daari kayitene amɓe jaltimi kayitene médecine traditionnel mo joguimi o mino jogui kaydi Burkina Faso mino jogui kaydi Gabon mino jogui kaydi Cameroun yasa tan ɓe gandi ɗum ɗon oɗo de comme jaltimi passeport français o ɓe daari ɗum ɓe mbaɗi vérifié passeport o ɓe tawi passeport o ko gonga ɓe jitti ɓe tottima ɓe lancuno bagage am ɗo fof pour wadde fuyde ɓe cikki koko jeeyoɗo mantinde dono ɓay ɓe nangi ɗum ɗon chinois ɓe mantinde ɓe tawi wona ɓe notti ɓe tawi man ɓe tottirmi passeport bimɓe ala ɓe totti kam passeport o bimɓe o wolisi am ɓo gude am ɓe mantinde o battat ɗum ɗo wonnoɗo kamɓe duwañɓe ɓe police ɓe mbi kam ko bimɓe ko onon jitti ɗum ɗo ko battat ɗum ɓe ɓangi gude ɗe ɓiɓɓe limi ɗum ɓe moƴƴini ɓe coki hatti ɓe gimmini wolisi o ɓe ɓawoyi ɗum to dow ɓe tottimi passeport am o kontimi jami pay donc woodi geɗe kewɗe mi wawa on ɗum haalan e dewdami eko jiimi ɗum noon wandiraɓe pour wawde famnude on tan gandal ɗi woodi kono noon neɗɗo ma jogo ceerno mum neɗɗo ko ma wooda gonɗo caggal ma enen kono noon hay hunde e gomani hay hunde e teddinani metere adama wona mere anduɓe bene gokki kam teddugal kaseraji ɗin ɗo vidéo ji ɗi ɗoɗo fof ɗi andi anduɓe Togo anduɓe Burkina Faso fedde mumen nde fof ko min hedno yeeso Cameroun ko noon Gabon kala gonɗo Gabon ɗi andi ko adama waɗi fof ɗi andi adama ko waɗi toon conférence ji ɗi banndiroo hawrinde kala liggotoɗo leɗɗe donc pour wawde on famnude tan pour maître adama balle wona ko yiɗi gandon ɗum ɗo de mayde kono noon enen ko mayɗo o gandete eyyi neɗɗo yimadi waali walla publicité walla goɗɗum e goɗɗum jahe ji on komo wattani ko walla gandon kam komo wattani o komo woni ko donc weltare ɓiɓɓe fulɓe Ali Abouba e mi weltanimama mi jaarima ko ɗum welatan min mi namne min mino yiɗi mi namne gandal woodi walla ala rew lawol jaara walla wona ɗum ar jaaden to ladde mi hollama ko hoko woni gandal walla ala haajuma hollam jaranama noon mi hollama haajuma no humtorta ko ɗum woni neɗɗo donc noon on jarama Allah jarama e Allah reemi Allah aynu ɓiɓɓe fulɓe on jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmede
buudal yurmede ñande alkamisa 17 lewru siltitaɗo junnaji ɗiɗi e nogas tawi koɗo men hannde ko wittiyanke gendiyanke safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé laaɓɗo reedu laaɓaɗo golle mum laaɓaɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal on woni maître Adama Baldé. maître Adama Baldé wi on en yiɗi namdede en yiɗi namde ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en dokkodiri aadi alkamisa paaɗo kala joguiɗo namde e numéro uji maître Adama Baldé nani numéro uji makko ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 454 27 09 so tawi ko numéro uji makko bureau ji ko 33 877 00 34 walla kadi mbaɗa 33 877 00 35 ko numéro uji deggodirɗe woni numéro kole ɓeɓɗi nanngude kala cohluɗo maître Adama Baldé sa waɗi ɗiɗo numéro uji ma heɓmo musidɓe tedduɓe ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ñiklata defowo ko cakkudi softinta gamowo ko foɓɓanede ɗum noon bandiraɓe emon joguiɗo kala namde ɗe yiiɗi namdade maître Adama Baldé so rewi to meɗen inchallahu ma en bindu namde muɗum alkamisa paaɗo ma en battide e maître Adama Baldé buuɗal yurmede e fannu goɗɗo e namde goɗɗe taw ko namde kesapul ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe emon joguiɗo namdal mum kala ko fate safruji fina tawa ko fate cellal men ko fate ganni min e fina tawa men en mbiɗo bisimilla buuɗal yurmede so firi feeñi feeñere windere moni foof ɗo e barke joomgal buuɗal yurmede buuɗal yurmede alkamisa hande 17 lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas en yuɓinanno ɗum musidɗo moon sehil moon Haali Abouba tawa koɗo men hannde mo mbadduɗen tenggu rengu woni en direct par visioconférence ko maître Adama Baldé gonɗo to Dakar cité Dalal Jaam noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.